Seljam TV. Siriya werde yimoɓe fulfulde be Mohammed Lamin. To assalamu alaikum Mohammed Lamin, promoteur culturel on hande bo en don haaledi Douala e wala ha jaten bo en gillaki artiste men be andude ngam hande bo yillaru waddin ha woni artiste mo beta Deko e Bonge haaledi Douala. Min jaɓi sosai ngam majum ngam nanoɓe min yiyoɓe min ha Seljam TV diga do internet ji min giɗɗan a présentade hoorema hollemi ɗum moy wonte Deko e Bonge diga indema habede dey présentation complet. Deko e Bonge, artiste musicien, fabricant djembe, donc bago kalango fo garaya fo fabricant. Musique ɗo mi fuɗi be flip ɗo larata ɓawma mi fiji batterie ɗo mi ɗon no fija a église a Jambutuɗo e a alliance bo min nasti nder groupe feere ɓe yewnata ama ɓe amana on mi mawni mi yetti a do. Ok, mi tammi Deko e Bonge ɗo fo a tammi wigo min ha yesso no a nastiri ɗum no a fijiri kujon pat takon marno haje min paamide de présentation inde maɗa ha gonna be ha joɗɗa holli an ka joni ko duuɓi waɗan no gasgal grandnoɓe ɓe mbiyata e ngam majum kadi min aɗa waɗa musique min daare min giɗin pama ndey a fuɗɗi waɗgo musique. Mi fuɗɗi neɓiɗi faɓɓiɗi dakka mi peetel mi ɓinguel amma professionnellement ɗo mi fuɗɗi dakka 96 ɗo professionnellement à Alliance Française je garoa ɗo mi fuɗɗi 96 depuis 96 hande kan ni kaɗa waɗan duuɓi waɗan ɓaddi 30 ans mi fuɗɗi donc professionnellement mi waɗan ko 25 ans 26 ans. A fuɗɗi feere mana walla a waɗi ko wiyata groupe men woni yimɓe nder groupe woni yimɓe feere mum ha saare kam mi fuɗɗi tappugo korwalem jinɗo ba mbaggo banni ko a l'école a jangirde ɓe wiyata donc ɓawo may mi fuɗɗi be leggal ɗo mi waɗi mi fabrique batterie artisanal ɗo be buhu be gongo en ɗo a saare miɗo no fija bani ngam amma grand sami tuti kanko fo batteur miɗo no laramo tan banni mi yekkiti min fu mi yahi mi fondi nde mi fondi premiére ɗo na mi laari min fu mi fotti ngam an fu a foti a waɗa mi fotti mi waɗa ngam to a yiɗi hunde feere kam to a yiɗi waɗugo hunde feere to a meti to a fondina yahan to ɗon nder ɓerngel ma kam banni a fondi a tawi ko ɗo yaha yo wa min getti ɓe répond ma Deko hande diga puɗɗa waɗgo yimɓe ɗo ha hande maɗa ka waɗan gimba kinnoye marɗa. Mi fotta mi lima dey donc mi fotta mi lima e na peut être woodi woɗɗo feɗo ngal mbiya ɗum album maɗanmaɗa to album goɗɗanal ko anta waɗay album ɗum gimi gotel a wattan e to haw gimba gotel foti a maran bakin gimba mo gasna capantatina walla ko ɓuran album gotel ɗon amma be gimol jettati ɗon près daka 2006 a Douala ɗo mi enregistre mi waɗi hunde ɗo pochette may wangi amma to producteur walla ɗo a fota ya miɗon no mari goɗɗo amma paix à son âme o lano jotta ɗo donc mi jotta on mi laari o ko feere am mi fotti mi wurtina hunde ɗo donc mi wurtina album ɗo mi laari o mi nummi wurtugo gimmol jeetati ɗo kam mi waɗan dikka to goɗɗo wurti gotel banni ko ɗiɗi ɓe wiyata hunde ɗo maxi single dikka banni to a wurtini banni ɓaawo duuɓi tati duuɓi nayi to yayi a wurta feere ɓe to ɗo sofa ta a wurtina feere a muña e nono ko to sofa goɗɗo muñata wurtina feere ngam na pat ni to gimol ma yayi a rena setto inɓe ɗo wata banni ɗo ba wigo yo album ɗo ɗon be ɓerngel ma on a waɗata album ma to a wurtini album se imɓe
ɓe heɗita bani ɓe heɗtatana ɓe heɗita ɓe heɗita ɗon ɓe nana ɓe nana to ɓe yedditay bo to ɗo wata seeɗa seeɗa ɗo a wurtina feere a holla ɓe an fuu aɗo mari na je soflo tan e ɗo man kam je a wi goɗɗo accata wurtina feere ɗo ka goɗɗo woodi muyen bayin ko hitade wala ko wala ko watta ala doggugo kam ko ɗum giɗi ƴamgo ɗo a wi to goɗɗo wurtina album o muña to ɗon ñaama ha yimɓe heɗita heɗitugo man kam a wiya goɗɗo itta bakin ennan déjà hidde ko a wurtina feere na mala ko heɗita hidde ko nde hidde ko wurtina feere ba ɗo feere bo ɓe ɗo rena se to waɗi ko 10 ans ba miɗo hosa exemple mi anda to ɓe andi gimol maya toon oɗo ɗo mo yimi ye tali ye mali ye supponde casiwa oɗo ɗo bisimak gimol mako a jotta ɗo watay e kanjum tan yimɓe ɗo nana a jotta ɗo to koto miɗo fita be makko a west to ɓe yahi a lesdi domileke ɗo donc a west donc yimɓe ɗo nana to yimi gimol feere tan ɓeɗo yiyama gimol may tan je toman ɗon amma feere ɗon bo waɗi ko 20 ans a jotta ɗo watay yimɓe ɗo nana andi woodi gimol jur je watata to a wati hunde ɗo annore wallahi to a wati hunde ɗo je Umar Sanda je feere wala wodata donc ndagga hande gima ɗo goɗɗo feere ɗum mara nayi bakin no gas amma woni nagge feere kanjum ɓuri yiɗgo hande gima ɗo gimol ana ɓuri yiɗgo ha fumay de fumay ngam yo to mari fumay ɗon ba to aɗo mari ko ɓikkoye sappo a fota yamma goɗɗo wayi a ɓikkoye ma ɗo je toy am donc de ɓingel toy a yiɗi ɓuramde feere ɗo banni ana banni ko larani ha ɓikkon ɗo woodi ɓingel feere nda ƴewni fo a neran nda ƴewni fo a neran no a foti ama ha nder ɓengel ma a yettata o mi yiɗi oɗo ɗo ɓuran feere ɗo gimol ngoleji an foti ana jooɗa aɗo nana noon anon anana ha nder gimiji a mari an noon gimol am premier mi fuɗɗi ha flip ɗo mi foti mi yimana foti a yimana mi giɗa ɓe duwalare mi fuɗɗi be duwalare ko ɓe ndeere ha nder gimol may ɗo miɗon wolwa mi yetti dada donc toutes les femmes du monde entier donc ɓe dada en ɗo haala yonki jo wokkiyam donc o mawni min donc haala ñaw to a ñawi banni ɗo suklante ok donc be hunde ɗo donc hommage ma ɓe yattata hommage be fulfulde kam inno en ɗo donc hommage a dada en ɗo lesdi africa lesdi meɗɗo ɗo nder duniya ɗum mi fotimi ɗuma ngol wurana hommage ɗo dada ɗo duniyara ɗum donc be duwalare mi fuɗɗi foti ngaɗamin acapella mako seɗɗa mi nana nasomi ya mama nyoladi bongolo bojinomba nasomi ya mama nyoladi bongolo bojinomba natondi wae ya mama nabyala bongo edi sengino nabyala bongo edi sengino ba wi yo avec des paroles et woldema donc conseil donc miɗo fijja be undero ko aɗono wolla ta waɗu bani donc oɗo hollama lawol ɗum kam dada kam o fota hollama rabbago mi fami ɗon gimol ngol premier gimol am on premier gimol ma on addo e gimol ngole cakitiɗɗa yimɓe ɗon jurdi ja sakiti dernier song ma don't cry for me Argentina don't cry for me ɗo kam reprise on Madonna en mawɓe lesdi nasara ɓe waɗi reprise may waɗan ko nogas min fuu mi waɗi reprise be hunde ɗo be rythme amin je africa be lesmiji men donc mi fuɗi an fo a laari kugal a laaran bo kugal je yahata yeeso donc don't cry mi wati don't cry for me africa ko larni africa ñaw hunde ɗo ñamdu wola babal feere hunde ɗo fo paɓɓoje je ñaw paɓɓoje kuje jur hunde ɗo fraude électoral kuje jur na politique e ko larni yimɓe je waɗi effort je a africa min yaha yeeso ɗo africa Nelson Mandela Steve Biko Thomas Sankara ko larni africa ko larni lesdi men ɗo a nder gimo men
e bana mbawruɗa yimgo ɗo e gimuji ɗi gadɗa ɗuɗɗiɗo e puɗɗo yimgo bo diga 96 ɗo kam festival ji ka aɗo yahana jaɗo festival ji festival kam mi yahi ha Cameroun ɗo mi waɗi be Tony Mefe mi waɗi be hunde ɗo jazz mai ɓe ɗo waɗa chaque année ha Douala ɗo mi waɗi surtout à centre culturel français dans institut français Douala donc mi fiji ha ton mi ɗo nonma chef d'orchestre j'ai fête de la musique 21 juin ɗo donc consécutivement duuɓi 5 affilié donc to larni ko a hunde ɗo a école américain ko larni africa ko larni musique de galmin a hunde ɗo a nord no ɓe yewnata fayi a lesdi weyla kadi ɓeɗo yewnani ngamen ɗuuɗa yaro c'est yimɓe je fidata algayta fufoɓe algayta aɗum mari salle d'orchestre e bo aɗum fija instrument ji feere feere instrument ji ɗiɓe ɗi e mbawɗa fijugo mi sudde ko ni bonge kono mi yeccete doktoro a voilà ɗo setto miɗon chanteur ngam miɗon fija jour a ɓawo yimɓe mi fijan nder album ji dede ango jo mbuleje mayi ɗo jo donc yimɓe jour donc ɓe andi min kam miɗo fija garaya ɓe mbaggu tan karaya ɓe mbaggu mais nde ɓe laari clip am na hilli ɓe way miɗo yima funa mi miɗo habda donc jotta ɗo mi yiɗi yo mi fija yimɓe wona ɓawa min fu ɓe laarami ha yeeso ngam mi huwi jurde yimɓe andi nder kugal ɓe ɗo laara mo woni ha yeeso ɓe laarata yimɓe je fabricata ɓe yimɓe ɓe instrumentier chanteur mai donc jotta ɗo mi wi ɓingel am o mi wi baba noy aɗo fija be yimɓe ɗo a yimata jumolje ma fayna kanko on okkiyam sembe ami nasta hunde ɗo na nastugo studio amma ami wortina hunde ɗo album mi waɗa promotion kam mi meeɗay waɗugo promotion daga 2001 mi warti wuro ma Douala donc mi waɗi album may 2006 ha jotta ɗo waɗan 20 ans an fu laaru to mi wurtini andi banni ɓe yettata le temps de Dieu c'est le temps donc le temps de Dieu c'est le temps tar yawu donc kanko on waɗi ɓingel am omi o ande ka ɓingel ma hokkima nasiyade o hokkiyam sembe hokkima ɗum sembe nasiya hokkima sembe a tokkimo de wolde makko hande e hadde dey ko instrument ji ɗo e percussionnisme waɗa mbaggu en waɗa mbaggu be hoore makko an dewde mbaggu makko woodi ko aɗon waɗa fayndo ha nder ko layan instrument ji aɗa fabrique be hoore ma miɗo fabrica wuɗeɗo garaya be amplification donc to miɗo fabrica yo to goɗɗo wiɗi o branche ba guitare nasaren ɗo donc amplifié miɗo fabrica jembe jalari ɗo mi holla ɗo timmay na ɗon ba noy ɓe wonata yimɓe feere to ɓe laari ɓe wi hunde ɗo unordo na unordo nda ɗo sumpitiyaɗo nda ɗo kam leppolon mi wati orniyaɗo amma feere bo ɓe yiɗi aɓe waɗa sculpture ɗo ɓe ɗo ɗo mari son amma ɓe ɗo régla fo aɗa fija ɗum to hoore ma bona foti pondanani ko seɗɗa ko ɓe ɗo kam bitta sayta o timmay amma a hefti son mayna minen ɓe artiste sosai ɗo kam majum kadi de ko min jewtidi ɓe maɗa min nani bo aɗon waɗa kala instrument ji ɗo pat aɗon fija aɗon yima bo a jooɗi ɗo Douala a jooɗi ɗo bakin duuɓi nogas ha Grand Nord tati ha Garwa ɓe ha Gawda e jottan kam toye taweteɗa jottan to ko mari haji ma kam toye tawete normalement walla ko Douala man Cameroun na téléphone ɗon adresse ɗon to yiɗi goɗɗo mari haji am ha Garwa na mi yan to aɗo mi yan donc na Cameroun man mawni amma ha famille am woni a Douala on mi woni
okay e noy goddo heprete to goddo yidi mano wala ko ha yone ha festival wala ko ha yone ha cérémonie wala ko ha ngana gimuno wala ko wala feddo noy goddo hebirte andi min adjotta do an fo andi amana jeram andi kugal jawatta do mi anda to mi yetta lamba maton min kankon on larata ala adresse am kon mariage la min don donc on organise kuje tour donc on noy be yonata promoteur culturel on mari lamba comme moy futo mariage am saro o laram on nani kadi de mo kiti am mangu ko do fere maran haje ngana mo garayya ko do fere maran haje ngana mo njembe ko ndarde o tappi sedda ko mardo no haje pat mala festival mon mala prestation mo fere mala ko waran haade wala wodi haje wara wada répétition on ndare matériel ji bawlo se limitata ma yowa donc comme yecete be oɗo mi huyi fuu be balaji kwata petit femilo balaji kwata ɗo ɓe yerwi am mundolo on wandi mundolo internet ɗon jotta ɗo whatsapp ɗon ɓe yerwi am gimmol maɓɓe be whatsapp ɓe marino haaje garaya be kalangu donc reprise Viviane ɗo min on fiji kalangu aɗon min fiji mundolo ko larni percussion fou Viviane ɓe waɗi mundolo reprise ɗo donc ɓe yerɓiya mundolo song may a whatsapp mi yahi studio mi nasti nder studio mi lowi komi wawi waɗugo de mi lori guirɓano wona projet ma projet ma guirɓanma extrani ɓe guitare molor ɓe yerɓiyam programmation kuje ma ɓe yimima nder may fou amma ɓe yerɓi mi fija percussion tan nder ko ɓe fuɗɗi waɗugo e kanjum mon pat to goɗɗo mari haajo hande o yerɓa tan wi transfert on tuyo wi transfert on o yerɓande de o extrani mo kala ko mari haajo pat e min godi question woni ngari ha ragare ƴamɗe meɗen ɓe dek bongi min godi question ji ɗo sargani bana neppɗo nder gimi ɗo bana anduɗa korɗo espionage pat ko waɗi min jeyata e gimi ma sari bana ha tras en mala ko ha bal téléji goɗɗi feere mi waɗay promotion na mi waɗan promotion jotta on ɓe pamata yo miɗo yimma nane bo miɗo no ɓawo ba mi wi miɗo mari gimel ɗiɗi je salata amma mi waɗay promotion donc mi waɗay promotion ɗo na YouTube mi wurtina mi présentay monsieur de Pau ngari ha ragare émission min e kawta gimol mi fofude e ɗumeji mon tema ɗiɗi min ƴamayma min posanayma question man aɗa resano ayɗi mbolwaɓe tane timmini émission men en mbolwaɓe ton ɗume ni foti a ɓesdade de koye goyti andina hakkude men artiste o woodi question on vowi yammugo a ɓangina ɗumiyam mari labane question may min kam mi responsable a toon mi yontata e miɗo mari ɓikkoy e mi joɗata feere am Allah hokkiyam sembe mi mayi miɗo nasari am musique on hokkiyam na fu mayde be hundelo fabrication kuje am andalam feere on mi hawti je musique be je larata ɗo kanjo hokkiyam babal ɗo mi mayi e miɗo na deydo bo ba mi wi mi goɗɗo deydo 100% miɗo yeyta Allah ngam o hokkiyam culture feere mi ekkiti wolde hundelo wolde bayare miɗo wolwa bayare miɗo wolwa hundelo e wondo miɗo abda be fulfulde kam ok mi tammi on famide de ko o wi kanko o baba sare oɗon mari debbo oɗon mari ɓikkon be kuugal man ngal mbiyton non mbiya artiste waɗani artiste waɗama kangal be magal be dede andal o mari ɗo o wawi o ñiɓi ha o wonata oɗon bo ha duwala ha fattude deydo ko mo wari fo andi kadi ɓurɗi be de ko e bonge e ayi interview men ɗo en tami publico ha bonjour foti tomba ɗo fani en ma laara découvrir de koye jewtiri ɗo e ɗume a jaɓɓititta fani en ma non ɓe gimi maɗa imɓe jeyiɗi hekkutugo comme baggu jembe ɓe wolata na whatsapp ɗon a foti a hokka ɓe lamban ko a whatsapp minon mari élève ji ha lesdi nasara ko a toy donc ko a duwala ɗo miɗon no hokka cours ha école américain mi darni tan ngam yo chaque année il faut ka wata demande a waɗa kuje jiro min fo mi dilino jangal donc mi perdi babalam ɗo donc miɗo hokka cours a sare be en ligne be frère am feere je handi bako je
groupe waynaɓe ɗo pami en gonɗo en ɗo goddi alo en ɗo waynaɓe ok ko moye fu ɗo mari haaje kogal ko sal répétition bandiraɓam fu je wonni a garwa marwa hunde ɗo nda saare mon na ɗo mi yamata mon ko dala donc laaro tomi laari mon bannino ɗo fottinami ɗo fottinami banni ɓe wettana ɗo fottinami do ko ndey ok lawol damgal ɗum maɓɓiti ami laɓɓikina seɗɗade de ko wimo ɓesde dotoon seɗɗa o jooɗi ha woyde ba o wi on o jooɗi ha gawdiri o jooɗi ha garwa et en plus artiste en no jowori e marwa garwa gawdiri man ɗum gara ha duwala ha ɗo ɗaɓɓita salle de répétition e hande ka en découvri oɗon mari salle de répétition ha duwala ha dayjo e bo accu ɗon oɗo fabrica karayaji oɗo fabrica jembe oɗo wande kuje ɗuɗɗe jaw mais to o wari duwala wari ha quartier daydo ɗaɓɓitide ko e bongo e ɓano humtanamo haaji kala ko o mari haaji pat e gam majum en jaɓɓi toon se warande mohamed lamin amadou sesel yowa eto gimono yiɗi gimako salo ha Sel Jam TV malla ko ha nder sériyaji min gatta werde yimoɓe fulfulde o windana min ha YouTube ha nder commentaire malla bo o windana min ha Sel Jam TV @gmail.com malla bo o windana min ha WhatsApp